weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to fasu deɓe to korkaƴelam to kuñankari to madina alheri to basambula to gawinane to awoyni to guetama to radio tare kon takkusan juula ha to galle sosoɓe to gawinane ha to galle samba so to ma e nder leydi Côte d'Ivoire ko taari ɗum kala to leydi Sénégal to leydi Mauritanie lana diwaka gadan ka kay tawi ko nawka ɓen kay hijjiyankoɓe yaade wango yaade suudu Kaaba ɓe kalana ka ummima ɓen ɗoga hande o e nder Nouakchott yaɓini toon to Arabie Saoudite to leydi Sénégal Mamadou Racine Sy o heeɓi tigui lakkitare wawde yaltude e kaso caggal kay nde o yomno caution mo temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi million to leydi Mali Petrobama ko société wiyete noon ɓe jaltini ballal paydigal no fewi ngal 17 million tawi ko franc CFA wallide kay fedde ɓen wumɓe ɓe jiyata tawateɓe nder leydi he kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumara Mbocca habaruji men jolam jaɓiri ma en kaale guerre hakkude Palestine Israël kaalen hakkude guerre Ukraine e leydi Russie bisimilla moon e ketki hotodirte joni pinan pacciren salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji Allah ne luɓiri mo gandal omo safrafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawna ɓe wonduɓe koyɗe musoje keceje musoji ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji kala keceje musoje gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wona opéré sa jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati kadɗo toon mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko e oɗo saaha joni mo yiiti lekki tawi ko safroki ko wiyete estomac ma noon hay sinno ka janoɗo kay ha nattuɗa wawde ñamde gueɗe kewɗe yarde gueɗe kewɗe soɗo jokkodiri e balɗe tati dendagal ko kaajeɗa e ko palɗa foof ñama tawa e wattama gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men fiɗaɓe jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe mbiyete ko meeɗi moosa e leɗɗe mbiteɗe ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe safroje ko fati dendagal rafiji gorago ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni caggal nde ummi to Dakar Madina Gounass o rewino to base makko Dakar ko adi komo fata to Nouakchott lamɗo ko genni Mauritanie tawi kadi on adde leɗɗe kese pulleɗɗe bittade taw ko wittoji labɗi ceer gorko mo melga wuuro jinneji base makko Dakar tawi ɗon miñi ken wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo 77 714 94 15 so tawi ko kanko ceerno Amadou Tidiane Diallo jiɗɗa jokkodirde numéro makko leydi France ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 221 46 94 21 96 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitende tawateɓe lappol palol dande ma ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawete Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wune mbadden dando faade makko kawis
Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janngan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ɗe gone hoore bira sappo e jeeɗiɗi lewru duujal woni mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie laana gadanka tawi ko nawoka ɓeena Mauritanie naɓe yaɓanɓe kay toon to hijjore men to suudu Kaaba ene tawi nder leydi Arabie Saoudite ɓe ummima Nouakchott e wendoga hande o nayi noon ko waɗude hijjore mabɓe hitande tawi ko hitande julɓe woni hitande ujunere temedde capanɗe nayyi e jeegom caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ma laaɗe goɗɗe noon limtinde kay ma mbaw ummade Nouakchott ɗo e balɗe kay ɗo e balɗe paɗɗe kay faade toon to Arabie Saoudite ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen le général de division Ahmed Mahmoud Ould Taya kañum woni chef d'état major de la gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie o rokki ñande aljuma hanki o noon attestation ngaji tawi ko fate moƴƴingol e darde fayidinde no fewi faade kay e yoga e gendarme tawi ko gendarme darinoɓe darde lankay ha mbawi yitude e firtude réseau ji guila e waɗoɓe trafic de drogue ha yeyoɓe poɗɗe ɗaynoje e yoɓe médicament ji tawi ko contrefaçon e gueɗe kewɗe ɗe jeeyaka ɓe jamiɗaka e nder leydi he tawa ko dariɓe golle paydiɗe no fewi e nder ɗeɗo lebbi cakkitiɗi ɗum noon ko yidde tigui hokkude ngal ɗon seedantagal noon ko yidde kay weltinde e softinde kay waɗɓe ɗen golle beele ɓeydo gollude ɓe gollano ɓe kadi beele ɓe wawa wadde golle baɗi ni kala saaha ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen dadiɓe leydi Mauritanie halfinaɓe ko fate haɓade trafic drogue kolliri tigui wonde ɓe teɓima pelle ɗiɗi ɗen pelle noon ko dartanoɓe wadde trafic drogue
ɓe kollidi tan pelle ɗiɗɗe kala nanga ko nder 48 heures woni e nder balɗe ɗi tan arrestation gadano idiɓe nanguede ɓe noon fedde nangade adande noon ko fedde nde sagataɓe nayo hen goto noon jeeya kay nder leydi he ko koɗo caggal ɗum kadi ko fedde wonde nde sagataɓe nayo mbawi teɓede kañum e koye mumen nden fedde ɗiɗi ɓeɗe noon tawama ne jogui kiloji 4 tawi ko drogue mo hinde chanvre indien ko leydi Mauritanie keɗoɗen ha joni ñanga Mamadou kañum woni ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire woni tigui jagogal kalfinagal ko fati kotki e nder leydi Mauritanie omo noon jokki jilluji makko e nder région ngaji kay e nder leydi Mauritanie tawi ko yaade kay ƴeewoyde golle ko fati chantier ji laamu ngu ummini e oɗo saaha joni caggal kay nde o gayni visite aji makko toon to Barakna o yaɓani ko toon to Guidi Maga ko toon tawete aljuma hanki o toon tawetno to Guidi Maga nayimo toon noon ko ƴewde kay golle ko fate magol ɗiɗo cuuɗi cafriɗi ɗiɗi woni des centres de santé gonɗe mahede toon e nder Guidi Maga to golle ɗe jarata hen suudu santé hen suudu safrirde wotu noon mahate koto wuuro witendo Wompu wuuro witengo Wompu suudu ɗiɗi ɓurdu noon ene mahe toon to witte Gouray nayimo toon noon ko ƴewde kay so tawi golle ɗe ene jaari yesso hano hannirta ni kanko ñanga Mamoudou dono yerima halfinaɓe kay ko fate ɗeɗo golle nde ɓeydo tigui tinnare ɓeydo darde mumen beele kay golle ɗe ne mbawa hibbude ko adi délai moɓe dokka o tawi kadi eɓe respectide ndangal normuji jamiraɗi kay ko fate mahagol ɗiɗon nokkuji kanko ñanga Mamadou dono o yettima kadi to centre d'accueil nokku kay taw ko pewnoɗo e ndungu rawane caggal kay nde yoolere waɗi ɗi nokkuji noon taw ko centre d'accueil jabbinori ɓen kay wonnoɓe sinistreji woni tigui ɓe ndiyam ilamdiduno e galleji mumen to jabbanoɗo ɗo o wawi yettade oɗon nokku caggal ɗum noon kanko ministre Niang Mamoudou o wawi tigui joddade toon batu to Guidi Maga toon e ɓen tawi ko autorité ji administrative wondude e chef uji de service régionaux ji wondude e coordinateur uji ɗiɗon projet ji taw ko projet ji laamu gonɗi e gollede kamɓe kala o wawi joddede mabɓe yewtide mabɓe hano hannirta ni ha joni ko leydi joni ko leydi Mauritanie keɗɗen toon to Guidi Maga jabboɗen musidɗo men sehil men correspondant men permanent hono Zacharia Samba Dia toon to Guidi Maga. Zacharia Samba Dia salminama juurama. وعليكم السلام ورحمة الله خالي أبو باقل ما نجري في مفتند كمبيوتر من دا إندر ديوان مدن جد ما كبر تيم تدين ونان تكو دا غفرنر كيسو ديوان مدن جد ما كبيتر دحمان والبري كو سا جون دو فودي مغال ما كنا هنرت نيت ونان دي دو ديبارتمان جناي تاوتي دي إندر ريجون دي جد ما كلا هين مقاطع وابي تيغريغي يوتي دي يم بيغي لاي ميريد من هاي ديبتي من نون كدي ها هبي ونان دي يم بتيلد بدرني بكو فاتي بانغ بامتر او يوتي دي هين كلا مقاطع ودي دي muɗumen jonde wawde tigirigi yewtide ɗumen hettade ɗumen andude tigirigi wonande caɗele gurade e nder e muqadaji ɗi wadori noon ko muqadade selibabi o yewtide yimɓe o hettima ɗumen no hannirta e niyata ɓenne kadi mbawi tongude kala caɗele ɓurɗe jojjude mbawi fawde ten ɗon caɗele e junggo makko kanko gouverneur o waɗi jillu kadi ha toon to muqadade wuliyenge woni muqadade wuliyenge ɓenne kadi o wawi yewtidde muɗum wadde muɗumen jande ɓenne kadi mbawi tongude kala caɗele ɓurɗe jojjude toon to muqadade wuliyen pawi ɗum e junggo ko yi kadi ha to muqataade haabu kadi o wawi joddade ɓen ɗon ne kadi mbawi haalde o hettima ɗumen noonne kadi kala caɗele ɓurɗe jojjude to maɗi ɗumen e junggo ko wattidori koto muqataade wompu kadi o wawi hettade yimɓeɓe ɓenne kadi mbawi tongude kala ko gandanɗa hoorema caɗele ɓurɗe jojjude toon muqadade wompu fawi ɗumen e junggo makko kanko Dahman wole boyri ko noon o holliti wonande oɗo saa joni kanko omo hebli wawde tigui rigui darodade yimɓeɓe wawde tigui darodade ɓesguli ɗi kala ko fate gandanɗa hoorema ko ene nawra région de Guidi makko yesso nonne kadi o hulliti ma o gollodo yimɓeɓe ma o wallodira yimɓeɓe kala ko gandanɗa hoorema ene wawa tigui rigui nawrude région o yesso nonne kadi taw ene wondi e nunɗal no hannirta e niyete ko ɗum woni ko holliti kanko Dahman wul boyri ko wona ɗum ko en jahat ha to wuuro ana wiye e sunnata wuuro ana wiye sunnata ɗum ko lappol palol dande maayo teska toon oɗo alkamisa jawtude de ko werla wadde natde ɗum e nder maayo werla mo gandanɗa hoorema wonno ko e heblade ene ƴetta kiliyaneɗe muɗum koye ngoral maayo ngal ɗon ɗo werla o darinoɗo ɗon tan werla o wawi tigui rigui e ɓoccitade natoyi to nder ndiyam to wawi yarude caggal ha natoyi nder ndiyam to ko wona ɗum ko on ɗon werla woni sababu wasde hen cukalel gotel e fittadu muɗum ko ɗum woni sababu ngel ɗon cukalel ha wasi hen fittade mum cumande werla o wonno e nadde ndiyam ngel rewi ko e dow cukalel he cukalel ngel wasi hen fittade muɗum ko wona ɗum ko jinna
jinnaɓe cukalel ngel noon jaaɓi hoddiro jomiraɗo subhanahu wa taala kolliti kañumen ala ko mbawi tigui wiide wonande on ɗo chauffeur biyeteɗo Hammady Diagour teskede wonande on ɗon chauffeur ko neɗɗo mo gandanɗa hoore makko jaruɗo jaam tigui kono noon hoddiro daɗotako wonande jinnaɓe cukalel ngel kolliti wonande kañumen ala ko mbawi wiide so wona jabri Allah ɗum ɗo ko ni Allah woni no ñawiri ko wona ɗum ko en jahat ha toon to leydi Maroc ko ha toon to Fas tawa yen toon dental butande e gardugol khalifa meɗen ceerno Idrissa Oumar Diallo eɓe tawe toon to Fas e oɗo saha joni ko ngam tigui wadde ziyara toon to Fas no anirta niyete ɓe tawe toon e oɗo saha joni ɓe jettima Fas gila ñande sappo e nayyi nduɗo lewru men no gonɗen ɓe gummi to Nouakchott ɗo wonande to aéroport Tumsi ɓe jippoyi koto Casablanca ko wona ɗum ko ɓe ndewi ɗo nokku wiyete Rabat ɓe ndewi ɗon wadde ziyara on ɗon goto e almuɓe Cheikh Ahmad Tijani ɓurɗo lollude biyeteɗo Cheikh Ibn Al Arabi ɓe ndewi ɗon Rabat ɓe mbaɗi noon ziyara mabɓe no hannirta e niyete nonne kadi seto o yettima to Fas oɗo saha joni eɓe tawe to Fas to Zawiya Cheikh Ahmad Tijani e gardugol khalifa o ceerno Idrissa Oumar Diallo ko famɗi foof maɓe ñiɓɗon ɗo Fas ɗo yontere timmude no hannirta niyet Ghali Abouba eɗen ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala tan nde lawol ngol wonata lawol ɓuural wona lawol ɓamtare eɗen ñaagoɓe kadi nde ɓe ciftorto en e dowuji ɗi ɗon ɗo Fas ɗo Zawiya Cheikh Ahmad Tijani. Zakaria Samba Dia Bekera ngam Ayawa Weltare TV. Zakaria Samba Dia ko noon tigui golle ma jooɗi peewi délégation ceerno Idrissa mo Boutanda ɓe ndewino tigui ɗo e Nouakchott en keeɓino wawde yettade ɓe juurade ɓe salmodirde mabɓe ɓe kolliri en kadi ko talata paaɗo ɗo ko nden tigui ɗamina gartal mabɓe e nder Nouakchott ene ñaago altande ziyara o rewata lawol en mbi kadi amin e dendagal duwawuji duwate toon habaruji men ɗemgal Pulaar so nummima toon to Boutanda ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal alhaali ko fate temedere nogas joyi milliard tawi ko franc CFA tuumaɗi kay yoga e ɓen tawi ko ɓattinoɓe Macky Sall ene dirki ɓen noon e tawateɓe nder kaso ɗin temedere nogas joyi milliard noon haala mum ene jokki ha joni kay ƴakkirede guerte e yardede ataye e café Touba kala e nder leydi Sénégal ha tengti e nder Dakar e nder ɓen noon tumanoɓe kay on haalis en tawe hen biteɗo Mamadou Racine Sy kañum woni président du conseil d'administration hôtel King Fahd Place koye ɓen tigui sokonoɓe o jeeya kanko noon o heeɓi fatan kay hebde ko wiyete liberté makko provisoire o yalti kaso e oɗo saaha joni mo foofa kenal lakkitare toon to galle makko ɗum noon ko cakal kay nde o festi temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi million woni 797 million nde hujjikkinta mabɓe kay mbawi addude joƴƴinde ko fati caution makko ko ɗum wawi yaltirde oɗon kaso Farba Ngom noon wondude Dahirou Sarr kañumen foof joƴƴinde koppereje kewɗe no fewi joƴƴinde haalisaji kewɗi e ngalluji kewɗi beele woppede ko wate liberté provisoire jaɓanaka ɓen noon ɓen ɗiɗi jaɓana kamɓe foof kadi ɓe nangga koye alhaali ɗiɗon temedere nogas e joyi milliard avocat ji Farba Ngom noon kolliri tigui yesso presse wonde kay goppitgol ɓeɗo keddo e kaso ene holli tan e oɗo saaha joni wonde justice mo leydi Sénégal jogui koko wiyete deux poids deux mesures woni tigui ɓe pondani ɓesgu leydi ndi kala yesso justice o ko ɗum tigui woni ko hujjikinteɓe makko kolliri e oɗo saaha joni ko noon kadi ɓen tawi ko hujjikinteɓe makko ɓe kolliri wonde oɗo saaha joni ɓeɗon nanggaɓe kayine cokade cala woppede kadi hokkede ko wiyete liberté provisoire o holliri ala ko ɗum woni so wona ko wiyete règlement de compte to banggue dawrugol ɗum tan woni ɗon ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen Ousmane Sonko hoore jagorɗe mo leydi Sénégal tawateɗo e jillu mum taw ko jillu balɗe ɗiɗi toon to Burkina Faso o joddima hanki noon e capitaine Ibrahima Traoré hoorejo transition leydi Burkina Faso o holliri Ibrahima Traoré noon wonde laamu leydi Sénégal e ɓesgu leydi Sénégal kala ene paari kay ene paari e kala fannu kay wallodirde Burkina Faso haɓade kay ɓeɗo terroriste uji e sembitiɓe tawateɓe e nder leydi he o holliri noon ɗum ɗo kay caɗele leydi Burkina Faso jogui ko fate ɓen sembitiɓe wona leydi ndi suɓini hoore mum ala ko hoddiro Allah tan mo Allah fawe mabɓe ala haydara ala ko capitaine Ibrahima Traoré waɗi hen ala ko laamugo waɗi hen mataw ko fawre Allah tan fawe mabɓe o holliri noon
o andini kadi Burkina Faso wonde kadi wonde kay o yettini toon nulal woni message non tawi ko message ko fati soutien absolu leydi Sénégal no dijonno fade kay e Burkina Faso o wi noon soutien leydi Sénégal fade Burkina Faso hollude no wonde Burkina Faso wona tan wadde seppoji muɗum haɗat ɗon saabu kay holliri leydi Sénégal ene pari e kala fannu kay ɗoftude e wallodirde e leydi Burkina Faso ha serta kay e caɗele ɗe woni ɗe holliri kay wonde hay sinno leydi Mali leydi Sénégal e leydi Burkina Faso mbaddani kerol leydi Sénégal ene waddi kerol e leydi Mali noon holliri leydi Mali leydi Niger e leydi Burkina Faso e oɗo saaha joni to seɓɓitiɓe ɓe ɓuuri wawde tawede kay ala kala to ɓe donki yettade oɗo saaha joni kala leydi kay e nder Afrique du l'Est de ɓe jettaki mataw ko Allah hoddirani tan kono kay wona ndi leydi ene jogui hattane wawde ruɗade ko fati e ɓen witeɓe terroriste en o woni noon holliri noon wonde oɗo saaha kay holliri laamu ngu kay wonde leydi Sénégal ha tengtel laamu leydi Sénégal ene pari kay wallodirde e leydi Burkina ha joni ko leydi Sénégal keɗen APR woni Alliance pour la République ko landaka Macky Sall adino landaka noon holliri no kay balɗe ñanden ɗe wonde kay koɓe gedduɓe ɓe tawtortake ko fate kaldigal woni dialogue national mo Bassirou Diomaye Faye hoore leydi noddi ngal kaldigal noon ko ñande nogas jeetati lewru mai du dialo ndu gonɗen ɗum bureau landaka noon tima jonde mum e nder jonde he noon ɓe jatiri ɓawo seeɗa saabu kay ɓe kolliri kay ɓe retiri konngol wisde kay ɓe kayiti tawtorede ene wawi tigui ɓe mbawi tawtorede ngal ɗon kaldigal kono ɓe dokki ko charɗiji mabɓe woni condition mabɓe noon ko yataw yimɓe mabɓe kay nangaɓe gañalde ene coka ko wayno Farba Ngom en e ko wayno Lat Diop en e ko wayno Abdoulaye Ndiaye en e wodɓe tawateɓe ɗo saaha joni nder kaso ne mbawa tigui woppitede ko ɗum tigui woni condition ngaji ɓe dokki gam wawde tawtorede oɗon dialogue ngal ɗon kaldigal ɓe kolliri kadi mette mabɓe no fewi kay e fanno Ousmane Sonko yaari kay yaɓɓu koyɗe mum yaade ha toon to Rebis kaso Rebis salminoyde toon on tawi kadi tawi kadi ko neɗɗo ƴettatonoɗo e kala saaha vidéo ƴettowo vidéo ji mum ene ƴetto hen Macky Sall e famille mum to banggue enɗame to banggue dawrugol kala nangganoɗe ne soka Ousmane Sonko yeyino ha toon salminoydemo caggal janggo mum tan on wawi woppitede ko fati liberté provisoire ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɗum ɗo kay ko hollirde wonde justice mo leydi Sénégal e oɗo saaha joni ne yatiri ɓawo no fewi ɓe kolliri kadi e nder conférence mabɓe he ɓe kolliri kay wonde mette mabɓe sunare mabɓe mawde no fewi e janguji kay kewgol janguji e oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal jangu sakkitimu ngoɓe limti noon ko jangu wadnogu toon to Casamance tawi kadi ko ɓen yeeyoɓe commerçant ji yoɓe noide kasu bandiji jannoye mumen nawaniɓe fodde 4 million tawi ko franc CFA ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi kadi ɓen ɗiɗon janguji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko hoɗo jagode leydi Sénégal tawateɗe jillu mum toon to Burkina Faso o heeɓi fattan kay joddade e communauté Sénégal naɓe wurɓe toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso ndina woni tigui ɓen tawi e nder ɓen noon tawi ɓen on communauté Sénégal naɓe tawete toon ardiɓe ko milliardaire goto woni joom ngaalu biyeteɗo Harouna Dia o holliri noon kanko Ousmane Sonko weltare makko mawde no fewi e hoolare makko kay e jogademo tigui qima moƴƴo faade oɗon biyeteɗo Harouna Dia o wi hewani yiyede kay joom ngaalu ha tengti noon biyeteɗo ko milliardaire ene ardo pelle baɗe ni tawi kadi ko communauté ji ɓesgu mum tawateɓe caggal leydi ɗum hewani yiyede o holliri noon kanko Ousmane Sonko o holliri kay lawol makko lawol gaddunol kay joddademo e on biteɗo Harouna Dia o hetti ɗum non seulement waɗimo surprendre kono kadi rokkimo hoolare mawde no fewi hokkimo hoolare mawde kadi hokkimo hoolare mawde e tigui admiration mawɗo faade e muɗum onde tigui wonde oɗon Harouna Dia ko neɗɗo kewɗo hakkille no fewi ko neɗɗo kadi teyɗo
kadi o holliri ko joom ngal kadi baɗo investir e nder leydi mum tawi kadi ko investissement mo waɗata o koye enen ko gueɗe clé kadi to banggue faggudu andu leydi Sénégal Harouna Diane kañumne o holliri weltare mum mawde no feewi e garala hoore jagode tun joddade muɗum o holliri kadi oɗo saaha joni o mappari e temedere nder temedere kala wawde gollodirde kayi e ɗoftodirde e laamu leydi Sénégal ha tengti noon e ona Ousmane Sonko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen biteɗo Sangue Cheikh Moussa Diagne koye mawɓe dayira wiyeteɓe yalla yalla ko nanggade noon guila ñande jamma alkamisa ne wiyete aljuma ɓennuɗo 16 lewru mai ndu gonɗen ndu o teɓa noon ko toon to Foundiougne tawi kadi koye dow yamirore procureur de la République près du tribunal des grandes instances de Dakar kanko Sanga Cheikh Moussa Diagne noon ko ceernajo jeeyaɗo tigui e nder région de Fatick omo tawe oɗo saaha joni e juuɗe dadiɓe ɓe hinde division spéciale de cybersécurité o nanguira noon ko wiyete blasphème noon woni haalde hunde bonde no fewi ko fati diine islam ko ɗina konngudi o nanguira o haalno noon ko konngol bonngol no fewi ɗana moolo Allah so wiide kay wonde paɗe ceerno makko ɓuuri kay ɓurana paɗe ceerno makko de kañum ɓuuri deftere qur'ana nde martaba ɗen moolo Allah konngudi makko wonde kay o wi que les chaussures de son guide spirituel valent plus que le Coran eɗena moolo Allah ɗum ko konngudi makko e oɗo saaha joni noon e oɗo saaha joni caggal nde suuti ɗin konngudi nde parquet tin ɗum noon parquet yamiri tigui nde o nanguete ko ɓuuri yawde e accede e oɗo saaha joni guila nden parquet koko uddiri ko wiyete procédure judiciaire ko fati kay e ñawore makko yimɓe waɓini noon fewi hokkede poti rokkede ko ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba toon tokka hayri ko kañum foti ñawde waɓini hennene ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ela Malick Ndiaye kañum woni hoorejo suudu sarɗeji de leydi Sénégal o holliri tigui ɓoyata ɓoyata tigui ma dendagal sarɗeji woni député ji nde suudu sarɗeji leydi Sénégal kala ɓoyata mone mabɓe kala ma heeɓa werla mum woni oto mum taw kesa pul kadi oto jaaduɗo e jamanu o wi noon kanko deni muusimo no fewi e kala saaha so tawi kay ɓe jogui jonde o huuɓa oto makko tawi ko hoto 4x4 climatisé ene ɓuuɓi ene ɗaati kadi motoji dewa caggal makko ne escorta mo ha toon to suudu sarɗeji ɗum o teskima noon député ji kewɗi tene gara ɓe hen garata koye taxi ji ɓe hen ni garata koye dow motoji taxi ɗum noon ene muusimo no fewi kadi kanko o wawa sipportude ɗuma ɗum noon a holliri darde makko e oɗo saaha joni ko dendagal député ji ɗi kala moni kala nde wawata hebde tawa ma heeb oto mum ko ɓuuri yawde e yaccade tawi kadi ko otoji garɗuɗi jaaduɗi e jamanu ha joni habaruji men demgal Pulaar sen mbima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗena PMI mo leydi Mali woni tigui fijoɓe pitirle kala saaha ministre ko fate dogdo pucci kay woni PMI ɓe leydi Mali eɓe jokki kay politique mabɓe wonde kay yidde ƴellidde e jogade agence uji mabɓe e nder jokki leydi kala ha tengti noon e nder Bamako la morgo leydi ndi koye ndina mbadi noon koye ndina mbadi noon ɓe kolliri wonde ɓe udditi agence kesso poul to ɓe mbiyata to agence tam koko mbiyata mini shop ɗum noon koto Hamdallahi ACI 2000 ene tawe caggal siège on noon ene tawe walla agence on tawe caggal siège BMS mo AC 2000 ko directeur général adjoint commercial PMI o noon hono biyeteɗo Drissa Coulibaly kañum ardino oɗon cérémonie ko fate udditgol oɗon siège kesso ɗum wonno cérémonie o wonno ko aseta ɓennuɗo sappo lewru duujallo gonɗen ndu 2025 agence o noon ine waɗi ko wiyete guichet ji tati garɗuɗi jaaduɗi e jamanu ha joni koye fannu PMI keddoɗen PMI Mali holliri toggi janvier 2025 woni hitade darinde kono dari ko faade lewru avril mayduɗo ndu wonde tigui ɓe mbawi tottirde taw ko ɓen junoɓe ne gañi keeɓi ɓe mbawi tigui feccide temedde ɓe mbawi feccide nogas ene yiya milliard ene fawi 51 million e temedde ɗiɗi sappo jeetati ujunere ene fawi temedde joyyi woni 24 milliards 51 millions 218 500 francs CFA ɗum woni koɓe tottiri toggi hitande 2025 de ko dari faya lewru avril maydu ɗum ɓe kolliri noon e nder hitande nde kadi ndeɗo hitande 2025 nder fodde ujunere temedere capantato e jeenayi neɗɗo ɓe batti ɗumen milliard uji mbawi tigui hebde halis ko famdi kala mone mum dañi million tawi kay ko caggal wonani gujji wonani pini wonani escroque yimɓe ala ko caggal kay nde jui sens mumen dañi mbawi hebde ɗiɗon haalisaji
ha joni ko leydi Mali kedena Petro Bama ko société dillo e fannu carburant woni hydrocarbure be mbaditi on ardi entreprise non ko bitedo Cheikh Oumar Karanya o be dokki non Cheikh Oumar kanan jokki non wadde golle mabbe payde no fewi kala saha e ndera leydi he ko addude balle mumena ballal mabbe sakken non fati tigi koy fedde taw ko bena fedde wumbe witebe IMAV woni union malien des aveugles ko fedde ben malinabe be Allah dawi gite kay ko bena mbawi faade hebde ngal don ballal fedde de non reninte medde nay cepande joyo sagar taw ko wumbe be jiyata ko bena kibi ngal don ballal ngal non mbiden ko ngal sappo jeedidi million tawi ko franc CFA ko nyande sappo jeegoma lewru me 2025 ko nden tigi ballal ngal yetti e juude mabbe tawi ngal rewri koy te ngal ballal non tawi kadi mbiden ko sappo jeedidi million tawi ko franc CFA e nder ballal he non wona khalisan mew ene tawe hen nguura taw ko gede nyamatede burde hatu jinede ko wayno kay ene tawe nder ballal he te medde nayi sak maro wondude temedere carton spaghetti wondude nebam e kosam e sukara e gawri wondude kay e kenkiliba e basalle wondude pata alimentaire ne tawe hen kadi ene tawe hen kadi ventilateur uji nogas wondude temedere matla e comci wondude temedere fabion walla be hen biya harkille représentant maire commune 4 district 4 mo Bamako nona tawi kadi gaddo on cérémonie holliri hen weltare mo mawde no fewi ha joni ko leydi Mali kedden BMI ko brigade mobile d'intervention de Bamako de Mali be tebima wolbe de Bamako tebima bis goto non umori non ton to Benin biso non be nangi ken rimdi petroje kewjone fi wondude drogue jondo woni des explosifs et des drogues khabaru non wonde bis nan ton ummi ene rimdi petroje kay on khabaru umribe koy service de renseignement to Burkina Faso tagal kay de tadi be mbawi darade kay habe mbawi dartinde odona bis be taye makko non gede kulbiniide no fewi sabu taye makko sappo didi ujunere fay temedde jeedde capande jeegom gedel taw ko pettoje wondure ujunnaaje tati temedde capande jeedidi détention détonateur wondure capande jeegom kural e japande 5 kilo drogue e gede godde kulbiniide no fewi taw gede baroje fof wawi tawede e odon bus ha joni khabruji men demgal pular kedde Afrique jabboden ko musidde men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar Ndog Alassane Oumar Mbodj salminama juram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habruji men ɓuuri tengtude e dongal Afrique ñalawma ɗo puɗɗoɗen ko leydi Mali toon de ene wayno wono arme leydi Mali jagguino ma won hadde ko ɓuuri yimɓe nogas ñande altinare sappo e ɗiɗi lewru duuƴal ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi nogas e jeeɗiɗo woɓɓe ene mbawno kadi kono taw kadi ko jaggede taw kadi ko woni koɓe leydi kono Mali ɓe jaggiɓe e bonnoɓe taw kadi ko opération bonno toon to Jafaraɓe ene wayno de Sara Terankou e nder diwan Mopti ɗum noon ɓen ɓe jagganaɓe ɓe mbawi kadi kañumen wadde kay seppude ngam kay wiide wonde yo ɓen kolle haro ko yimɓe mumen goni wono ko ñande alkamisare sappo e joyyi lewru duuƴal ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi wona e ɓen kadi jamirama yo mbaw yaade toon to ɗum wannoro ene wayno de ɓe jeeyi toon ɓe tawi noon yoga e ɓen taw noon ko ɓalli ene mbaɗa e ko wiyete fausse commune ko ɗum noon waddi ɓen mettere no fewi toon to Côte d'Ivoire ene waɗi procès ko hakkude Tidiane Thiam e oɗon taw kadi ko goto e ɗen taw kadi ko militant wonande kadi kono lande o taw ko lande lundiyanke o ɗum noon on mbiyeɗo wono Valérie Yapo ɗum noon ko militante PDCI e ɗum noon wawino kadi e nder élection ngaji mabɓe gadaniɗi e nde on toɗɗono yo ardo kay tawat ko landaka wonno ko ujunaje ɗiɗi nogas e tati woni noon ɗum noon mettere mum no fewi ha wawi kadi portude kam pelanti ɗum noon ñande alkamisare sappo e joyyi lewru ndu gonɗen ndu ɗum wawi kono yurnitade ene wayno taw kadi ko wawde kadi yurnade oɗon dossier e oɗo saha noon ɓe nawti ɗum ha ñande alkamisa nogas e ɗiɗi lewru duuƴal ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon to
ene wonde ko on ancien taw ko ministre mabɓe biyeteɗo success mastra ko on tewi wawi ñande aljumare taw kadi ko jaggede saka wendogo toon to galle mum no waari ɓen ɓalliɓe no kalti ko taw kadi RFI ene wonde hay dara e ala kadi ko bayyinago waɗago ko fatti kay e dartingol oɗo jaggol mum ɗum procureur de la république o wawi kadi wiide kadi oɗo opposant ene wayno ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma koye gaddude caɗele e nder kay taw kadi ko leydi ndi to RDC Congo ene wandi sénateur uji taw ko république démocratique Congo ɓe mbawi kadi pour wadde pottel mabɓe wono ko ñande alkamisare sappo joli duuƴal ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi wawde kay haalde ko fati e Joseph Kabila wawde ƴewde gueɗe mum e ittude wutti mum teddungal ko artuno ono leydi ndi nde tawno ɓe mbi wonde amo yaade e tawa ko M23 kadi amo tuuma e wona e ɓen kadi mayɗele mumen amo tuuma hen no feewi Ghali Abouba ko ɗum no tonguɗen e dongal Afrique e ñalawma ɗo taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj kono komo salɗo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men e nder dongre Afrique denndiraaɓe ma ɓe noon mbiya ƴeew ñawon seeɗa pasna jara ndiyam ɗam ne moƴƴi e dande takkusana yoni ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Beelel Gawdi ko on takkusan juula ha to galle Chérifa Baboy to Thiankon ha to galle ha to Dudala Chérif Diawad to Thilone e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeeri koto leydi Palestine puɗorɗen Israël koni koɓe leydi Israël ana jokki kay bombardement mumen e nder falɗe nder banda de Gaza aljuma hanki o tan ko famdi fof fodde temedere neɗɗo ɓe mbasi pittali men tawi ko wasɓe pittali men toon to Gaza e bombardement mo koninkoɓe leydi Israël mbaddi toon aseta hande one gila wendo kay faade oɗo saaha joni ene wayno Israël koko ɓeydi tigui wulnude bombardement o ɗum noon tawi kadi koye nder guure kewɗe no fewi gila ko wayno to Gaza ville ha to wayno to Khan Younes ha to wiyete Bet Lahya e to wiyete Sajaya kala ewɗo saaha kala ñalawma hande o gila subaka yim ko laaɗi diwoje koni koɓe leydi Israël gone wadde ya garta e kala saaha ene jooɗa toon bomboje e pettoje koto leydi Ukraine udditen kabaruji men armée leydi Russie nana jokki kay wadde bombardement ji mum musti no fewi e nder Ukraine hande ɓe toɓɓi ko bis goto tawi kadi ko drone mabɓe kañuma toɓɓi bis goto nde ɓe toɓɓi on bis noon tigui mini bis yimɓe jeenayo mbasi hen pittali men waɗi kadi yimɓe nayo barmuɓe hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon Seydou mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawa yiide hen to banggue nete ɓosoje komin men Seydou Abouba so tawi ko correspondant men toon to Guidi maka ko Zacharia Samba Dia robido Afrique ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu ɗo e haalirde he ko musidɗo mon Seydou mon Ghali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogumi jogo on. Kettude